En puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Nulaaɗo men korsuɗo, Nulaaɗo men mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu men woni goodal men e o aduna. En nduwaniima seernaaɓe men ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. So ndaneeri seeki ɓaleeri, buuɗal yurmeende fera feeña e winndere, feeña e ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende ñande alarba 16 lewru colte hitaande 2022. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. Fedde heblo sukaaɓe Afrika. Weltaare TV. Denndaangal renndooji men, denndaangal calcaltiri pelle men. Jam Allah waale mon, renndo men. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi men ko kala ñande alarba eɗen ngadda ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende ko faati e nguurndam galleeji men, ko faati e dewle. Nde wonnoo no mbiɗen ni, dewle ɗe huunde fof ko heen heɓetee. Jiidugal ko heen heɓetee. Asko ko heen heɓetee. Mbelemma ko heen heɓetee. Ɓesngu ko heen heɓetee. Fof, musidɓe tedduɓe, ko heen heɓetee. Ɗum noon ene moƴƴi e kala sahaa ciftondiren hakkunde men, e kala sahaa mbaajundiren hakkunde men, e kala sahaa, musidɓe tedduɓe, mone men fof ƴeewa duñcude bannge mum, mbele mbaawen feewnude e moƴƴitinde, musidɓe tedduɓe, nguurndam galleeji ɗi e dewle ɗe. Dewgal, musidɓe tedduɓe, ko ardii fof ko gilli. Dewgal ko gilli, ko gilli kañum woni fondement dewgal. Gilli ko kañum woni ngooroondi dewgal. Eɗen nganndi noon ngooroondi, walla mbiyen fondation, so tawii moƴƴi, huɓeere daro haa feewa. So tawii fondation moƴƴaani, musidɓe tedduɓe, en mbiyata huɓeere dartaako. Kono so huɓeere ndene so dariima, so reenaaki nde juutata balɗe. Ko ɗum saabi hannde, so en teskiima e nder renndooji men hannde, ma en taw dewle ɗe ne keewi échec. Dewle ɗe ne keewi, musidɓe tedduɓe, yaawde bonde. Sabu hannde teskaama e nder renndooji men, teskaama hannde fodde 80% e dewle ene njaha échec. Dewle jawɗe firtaade, nde won noon fondement o, musidɓe tedduɓe, feewaani. Ko foti wonde ngooroondi ndi feewaani. Ngooroondi ndi fawi ko dow ɗama muya. Ngooroondi ndi fawi ko dow, musidɓe tedduɓe, promesse. Ngooroondi ndi fawi ko dow fenaande. Ngooroondi ndi fawi ko dow hollirde ko wonaani. Neɗɗo noon, Pulaar wi, kala mo kollirɗo ko wonaani, namde ko jogaaki. Hannde, musidɓe tedduɓe, hakkillaaji yimɓe pop woni ko e jawdi. Dewle hanki, musidɓe tedduɓe, ene saɗi ko njiyata échec e dewgal. Ene saɗi ko njiyata, musidɓe tedduɓe, ceergal e dewgal. Eɗen njoginoo aada ndeen, so tawii debbo ne hurtoyoo, so debbo ne feewne, jomaajo ne feewne, ne hurtoyoo, wiyee yo joƴƴine ko aadaaji, yo joƴƴine e wowru, tawa ko wowru yulndu. Holko firti wowru yulndu? Ko wowru ngam, musidɓe tedduɓe, ɓooyndu e galle, huutoraandu, unaandu haa wowru yuli, ɓooyndu e galle, diiñiindu e galle. Ene heewi naamndaade rewɓe tato yo ngar loota joomum walla kebla joomum, tawa ko rewɓe, musidɓe tedduɓe, ɓe meeɗa seereede hay laawol gootol. Koye aadaaji, ko aadaaji, kono koye aadaaji moƴƴi, musidɓe tedduɓe, ko jogaade ɗamamuya moƴƴo. Sabu wiyeede e wuro, wiyeede yo rewɓe ƴeewoye, ɓe meeɗa seereede hay laawol gootol, musidɓe tedduɓe, ko succès, ko fartaŋŋe. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hannde ɗum weeɓaani. Nde wonno no mbiɗen ni, rewɓe hannde naatirta e dewle ko ngalu, naatirta e dewle ko jawdi, naatirta e dewle ko ɗamamuya. Ko ɗum waɗi hannde worɓe heewɓe natti nunɗude. Ɓe heen ñamlo haa mbiya dut, ngara kollira ko ngonaani. Ɓe heen njogo ɓorno wutte, musidɓe tedduɓe, dañƴo taw ko baasɗo. Ɓe heen njaɓɓa, ene ñaaƴa jaɓɓal jogiiɗo, tawa, musidɓe tedduɓe, e joomum alaa hay dara. Ɓe heen njogo seeɗa, kollira ene jogii haa wayno leydi. Musidɓe tedduɓe, debbo naata heen, nde wonata lebbi 2, lebbi 3, tawa fijirde nde firtiima, heddo ŋuttu ŋuttu les, heddo debbo ne waɗa ɓuƴ ɓuƴ. Musidɓe tedduɓe, kala noon ko waɗi waɗde ɓuƴ ɓuƴ, so renaaki yaltat. Ko ɗum saabi hannde dewle hannde ko échec aji bonɗi, bonɗi, bonɗi. Hannde génération hannde, yonta hannde, mbiyaɗo ni to banngeeji ɗi fof noon, to bannge rewɓe e worɓe pop. Worɓe, sukaaɓe worɓe mbiya nene, ɓernde rokkete ko mo yiɗi. Min mi resnataake, min mi suɓantaake debbo. Rewɓe mbiya, sukaaɓe rewɓe mbiya nene, baaba, min mi suɓantaake gorko. Min ko kaari njiɗmi, ko min ko mi mawɗo kellifaaɗo, mbaɗa anndi ko njiɗmi, mbaɗa anndi ko moƴƴi e am. Joomum en naamnda, musidɓe tedduɓe, mbiya yo mbaɗan koye mumen choix, yo cuɓano koye mumen. Ɓe mbaɗa choix maɓɓe, ko ɗum saabi hannde, musidɓe tedduɓe, choix kamɓe mo ɓe mbaɗata o e choix jinnaaɓe mbaɗatno hanki o wona gootum. Nde won noon, Pulaar ne heewi wiide noppi malaaɗi puɗata koye hoore malaande. Jinnaaɓe ndeen so pelliti suɓanaade ɓiyum en debbo, eɓe nganndi so ɓe cuɓoto, ɓe ƴeewata ko aawdi moƴƴiri, ɓe ƴeewata, musidɓe tedduɓe, koye galle moƴƴo, ɓe ƴeewata koye jinnaaɓe moƴƴuɓe, ɓe ƴeewata ko yummiraaɗo kellifaaɗo, ko yummiraaɗo moƴƴo. Ɓe nokka heen jeynge nde walla ɓe itta heen aawdi nde won noon, musidɓe tedduɓe, eɓe njiɗi peewal, eɓe njiɗani ɓiyiiɓe peewal e moƴƴere. Hannde noon ko ɓuri heewde e yonta hannde, musidɓe tedduɓe, ko worɓe cuɓanto koye mumen. Njiya debbo ne jogii mbaadi, ene ɗelta. Njiya debbo ne waɗi maquillage, walla debbo ne foppi haa wojji, walla njiya debbo ne waɗi poudre, walla ne ɓoorni comci ceerɗi, jarribe ɗa e muɗum ko wiyetee coup de foudre. Musidɓe tedduɓe, mbiya wonki ma wonki muɗum, walla debbo jooni jooni yiya neɗɗo ne arti, ummi caggal leydi ne ɗanni ne arti, ene ɓoorni mbasŋeeji, ene ɓoorni ɗelkooji, walla ne jooɗe ɗi diirooji. Musidɓe tedduɓe, itta nguurndam ma e mayde ma fof, mbiya nguurndam ma e mayde ma fof ko on jiɗɗa. Sahaa ni tawa ka ƴamanooɗo, walla sahaa tawa ko kaltanooɗo, njamfoɗa ƴamnooɗo ma, walla njamfoɗa mo kaltinoɗa. Wona e maɓɓe ni ne jarani ɗumen, musidɓe tedduɓe, yaltude e dewle ngonno taw ko kumaade, walla dewgal kurtoyto kurtoyno, sabu naatde e o gorko ɗamamuya e miijaade nganndanɗaa hoore maaɗa, on ne jogii ndi Qaaruuna, ene jogii ndi gasata. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen dewgal wona fijirde. Tinnoɗen no feewi, dewgal ko paamondiral, dewgal ko nunɗal, dewgal ko goonga e goonga. Ɗum noon, kala so neɗɗo naata e dewgal, yo naatir heen sabu Allah. Wol worɓe ene njogii ndi Qaaruuna, ene jogii kuɓeeje mawɗe, galleeji mawɗi, ɓale toowɗe. Musidɓe tedduɓe, ene ndesi rewɓe, tawa rewɓe mbeltaaki, ndakmitaaki, ngonaani e daka mum en, ngonaama e mbela mum en. Wal miskineeɓe Allah, tawa joomum jogii ko seeɗa, jogii ko saratel mum, walla jogii ko bamngel mum, jogii ko jalel muɗum, walla musidɓe tedduɓe wuuri koye doole mum, ko manœuvre, onen mbiyata mine bara. Ene wonde e cuddiiɗo muɗum, tawa ene wuuri nguurndam mbeldam, ene wuurde joom suudu mum nguurndam mbeldam, ɓerɗe mum ene mbelti, ene ndakmiti. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi, ngannden jawdi, ngannden kaaki aduna ko ñaantungal tan. Ko ñaantungal tan. Mbiɗen won rewɓe, worɓe men ne jogiinde Qaaruuna, kono ndakmitaaki. Ndakmitaaki e dewle he. Won worɓe ne jogiinde Qaaruuna, kono ndakmitaaki e suddiiɓe mumen. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, mbiɗen won miskineeɓe, won jogiiɓe seeɗa, won ɓe ngalaa hay dara. Ene ngonde e galleeji mumen, paamondiral nan ɗoon, kaaldigal nan ɗoon, fijirde jaleeɗe nan ɗoon, ene nguuri nguurndam mumen moƴƴam. Ko ɗum kadi woni ko yiiletee e dewgal. Yiiletee e dewgal ko wuurde nguurndam moƴƴam. Nde won noon, dewgal ko kaaldigal, dewgal ko paamondiral, dewgal ko suturu, dewgal, musidɓe tedduɓe, ko njurum. Ɗee ɗoo geɗe so alaa e dewgal, dewgal yahata. Gorko e debbo yo njogo sahaa nde njooɗdi, ndiisnondira. Yo wood sahaa nde njooɗdi, musidɓe tedduɓe, pije, njalda. Yo wood sahaa to njooɗdi, musidɓe tedduɓe, moni fof wona yurmaade goɗɗo on, moni fof wona e nganndanɗaa hoore maaɗa. Moni fof wona yurmaade goɗɗo on, moni fof wona e nganndanɗaa hoore maaɗa hormaade goɗɗo on. Ko ɗum welnata dewgal, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi e dewle he, mbelnen dewle ɗe haa feewa, moƴƴinen fondement o haa feewa, kaaldigal wona hakkunde men e suddiiɓe ɓe, suddiiɓe, kaaldigal wona hakkunde mon e joom galle mooɗon. Walla dewle keewɗe hannde nana mboni, dewle ɗe mbonni ɗumen ko tuuma muya, dewle ɗe mbonni ɗum ko sikki sakka. Cikka joom suudu ma e huunde, walla joom suudu ma ɗo sikka e ma huunde, tawa kaaldigal alaa ɗoon. Musidɓe tedduɓe, noon tuubakooɓe ne keewi wiide, c'est à la manière de regarder que reflète la façon de l'être. Kala no nanngirɗaa huunde walla miijoɗaa huunde, so tawi a reenaaki, ko ɗum woni ko njiirotaa ɗum. Ɗum noon, heewi ko neɗɗo tuumi joom suudu mum huunde, tawa wonaani ɗum. Walla o tuuma joom galle makko huunde, tawa joom galle makko wonaani ɗum. Ɓerɗe noon ko dundu, ɗeen duni noon wonaa jammbere, wonaa sakaade lewata ɗum. Lewata ɗum ko ɗemngal, lewata ɗum ko kaaldigal. Kaaldigal kadi tawa wonaa e duka, kaaldigal tawa wonaa e bonneedaagal, kaaldigal tawa wonaa e cagdele, kaaldigal tawa ko e newuya. Nde won noon, kala ko newuya gaynaani, kala ko hakkille gaynaani, musidɓe tedduɓe, wonaa ndoolaagu, wonaa force gaynata ɗum. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi. So tawi holko tumɗa e joom suudu maaɗa, walla holko cikkirɗa e joom suudu maaɗa, so tawi aɗa waawi aynirde hakkille maaɗa haa njiya, aynir hakkille ma haa njiya. So tawi a waawa aynirde hakkille ma haa njiya, ɗaccu haa waɗa sahaa gooto, tawa ko sahaa teeyɗo, tawa wonaa e sahaa mettere, wonaa e sahaa cagdele. Kaalda e joomum, kaalda e joomum newuya, kaalda e joomum, musidɓe tedduɓe, daande les. Mbiya, "Min de mi nani ɗum," walla, "Min de mbaɗa sikki ɗum," aan de ko sikka e ma ko, walla ko wiyete e ma ko, mbele ɗum no woodi? So tawi ɗum no woodi, waɗ feere ngoppa haa laaɓa. Nde won noon, kala ko neɗɗo yiɗa tinne e mum, hoto jaɓɓoya e mum. So tawi woodaano, ngannda kam a tuumaama ɗum, neentoɗaa ɗum, musidɓe tedduɓe, mbasa ɓattaade ɗum. Nde won holko neɗɗo ɓattoto, tuume heen, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa waɗaani. Ɗum noon, reentaade waasde ɓattaade nde ɓuri. Kaalda e joomum e newuya, kaalda e joomum, musidɓe tedduɓe, tawa wonaa e duko, wonaa e cagdele. Kaaldira ɗum hakkille, mbasa haaldirande ɗum ɓernde. Wona noon gorko, wona debbo, musidɓe tedduɓe, ma on njiitondir, ma on paamondir, tawa wonaa tikkere, wonaa duko. Tikkere alaa place e dewgal. Tikkere hannde alaa place e dewgal. Hannde no foti rewɓe tikkondiri e worɓe mumen. Hannde no foti worɓe tikkondiri e rewɓe mumen. Joomumen kaaldata, mbaalda e leeso wooto, moni fof ko goɗɗo romturu, musidɓe tedduɓe. Tawa saha ko bolle puyɗe renndini ɓe, saha tawa ko tuumamuye renndini ɓe, saha tawa ko sikke renndini ɓe, saha tawa holko namdiɗa joomum ala. Musidɓe tedduɓe, joomum tikkanno. Sa tawi tan neɗɗo yine namde hunde, debbo namdoma hunde, mbasa rokkude ɗum tikka, ko kaldigal ala ɗon. So tawi kaldigal nan hakkunde ma e joom galle maɗa, kaldigal nan hakkunde ma e joom suudu maɗa, an debbo so tawi ka joom hakkille, ñaagotoɗa joom galle ma koko jogui. So wima ala, aɗa andi ala, ɓaade kay kaldigal no ɗon. So tawi tan wima ala, aɗa andi ala. Kono noon so tawi a ñaaguima joom suudu ma hunde, joom galle ma hunde wi ala, a tikki, firti ka gonɗinani ko ala ko, firti ka gonɗinani ko wima wawa ko. Ɗum noon ko kaldigal wasde wonde ɗon, walla gorko hollirde musidɓe tedduɓe ne jogui, walla hollirde ko wonani, mbiɗen noon kala kollirɗo ko wonani namde ko ala. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, yo communication won hakkunde men e suddiɓe ɓe, onon suddiɓe yo communication won hakkunde mon e joom galle mumen. Neɗɗo ala sehil, neɗɗo fotani jogade sehil, fotani jogade kaldiɗo ha ɓuura joom suudu muɗum. Debbo ne fotani jogade sehil, fotani jogade kaldiɗo, fotani jogade complice ha ɓuura joom galle muɗum. Tinnoɗen no feewi, mbattodiren hakkillaji, ballodiren, cuurodiren, sirruji men kaaɗa hakkunde meɗen. Sirruji men kaaɗa hakkunde men, an debbo, so tawi a jogoto probléme, walla so tawi a jogoto caɗele, udda hakkille maɗa, udda suudu maɗa, jaaha aɗa yewtidoya e sehil maɗa, walla mo miijiɗa ko sehil maɗa, walla aɗa yewtidoya e goɗɗo, yewtide ɗum e joom galle maɗa, walluma hen e feere. An joom galle, so tawi aɗa nder caɗele, aɗa yaha aɗa haaloya banggueji goɗɗi, ƴeew yewtidde e joom suudu maɗa, ene wawi taw ne jogani ɗum solution, walluma e solution, musidɓe tedduɓe, haaɗa hakkunde moɗon. Ɗum noon tinɗen no feewi, yo respect won hakkunde men e galleji ɗi, yo respect won hakkunde men e galleji ɗi. Tinnoɗen kadi respect yo won réciproque. Woni yimɓe cikkata respect ko banggue goto, cikkata ko debbo tan foti respectude joom galle mum. Debbo ene respecte joom galle, joom galle ene respecte mo gandanɗa hoore maɗa joom suudu mum. Debbo hormo joom galle, gorko hormo yurmo joom suudu muɗum, musidɓe tedduɓe, yimɓe guura gurdam moƴƴam. So tawi gorko wiyama kañum ɓuuri forde e debbo, kañum ɓuuri wonde plus fort que la femme, wona pour yo fii ɗum, walla wona yo marginalise ɗum, ala, ko yo ren ɗum, ko yo protège ɗum, musidɓe tedduɓe, gila goɗɗum yande e mum, walla gila ko ɓurɗum doole yande e mum, wona kay an wiide ƴetta doole ma ɗe, aɗa yana e muɗum, wona ɗum woni doole gorko. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, musidɓe tedduɓe, toppirɗen galleji ɗi. Joom suudu ma yo ɓurane hunde pop. Joom suudu maɗa yo ɓurane hunde pop caggal jinnaɓe maɗa. Joom suudu ma yo ɓurane hunde pop. Ɓesgu maɗa yo ɓurane hunde pop. Woni wonde gorko ko salade gandanɗa hoore maɗa ɓesgu mum heyɗa. Woni wonde ɓiɗɗo gorko ko salade ɓesgu mum wasde janngude. Woni wonde ɓiɗɗo gorko ko salade gandanɗa hoore maɗa joom suudu mum heyɗa. Woni wonde gorko ko salade joom suudu mum hola. Woni wonde gorko ko salade joom suudu mum suro, ko salade joom suudu mum furɗa, ko salade joom suudu mum gandanɗa hoore maɗa ɗasɗa. Noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe, toppirɗen galleji ɗi, toppirɗen rewɓe ɓe. Nde won noon debbo goram no yurmini, so tawi gandanɗa hoore maɗa, hay sinno de ko debbo ko khalifa ɓurɗo mawnude jibini ɗum, hay sinno musidɓe tedduɓe debbo ko président jibini ɗum, so tawi resama wiyete ko joom suudu kaari, natti wiyede ɓi kaari, wiyete ko joom suudu kaari. Ɗum noon so tawi debbo joom suudu ma a ñante joom suudu maɗa ko hoore ma ñantuɗa. Nde won noon debbo goram, hay sinno ko jinnaɓe mum ñanti ɗum, hay sinno ko bandum gorko ñanti ɗum, so ñantima, so yalti, hakkillaji foof miijoto ko joom galle mum waɗani ɗum. Ɗum noon ganden neɗɗo kala ko mbaɗanɗa joom suudu maɗa ko hoore ma mbaɗanɗa. Sa ñammini joom suudu maɗa ko hoore ma ñamminɗa. Sa safri joom suudu maɗa ko hoore ma cafruɗa. Sa ñanti joom suudu maɗa ko hoore ma ñantuɗa. Sa waɗi ɗum cuɗari ko hoore ma cuɗɗa. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, neɗɗo yo andu kala ko waɗani joom suudu muɗum, kala ko waɗani ɓesgu mum ko hoore mum waɗani. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, toppirɗen galleji ɗi. Onon bandiraɓe rewɓe ne tinnoɗen onon no feewi, kormoɗe worɓe moɗon, kormoɗe worɓe moɗon, caloɗe worɓe mon dahe, caloɗe worɓe mon guite mon paye banggue goɗɗo. Toppitade joom galle mum, haydara ala ko hersini hen. Jaɓɓade joom galle mum, haydara ala ko hersini hen. Ɓattade joom galle mum, haydara ala ko hersini hen. Enen noon famɓe enen noon musidɓe tedduɓe, société men o, En njiɗa yiɗondirɓe. En njiɗa yiɗondirɓe. So tawi en ngoni nder galleeji, debbo wiine ɓatto joom galle mum, en ne ɓattikino joom galle mum. Hay sinno ko yimɓe ne ngotto, so tawi tan a wiya itta huwa fawdi, a waɗan joom galle ma heddo yimɓe fof ne ndarondira. Ƴeekiraaɓe ngona e ɓiinji, esiraaɓe ngona e falaade, miñiraaɓe ngona e ndarondirde. Hankadi moni fof hakkille mumen keere heen. E heddo yimɓe ne mbeddo konnguɗi maɓɓe ngoppu. E won njawri ko ngonɗon ko, e ko njoora gite laaw joomum wondi. Joomum gila taw wiyanno ne muña haa musidɓe tedduɓe watta hersude walla wiya ne woppa. Aan baɗoowo moƴƴere, moƴƴere woppetaake. So tawi a waɗa moƴƴere, waɗ moƴƴere nde. So yimɓe kaali hannde, kaali janngo ma ndiƴƴu. Janngo e jam kadi ma wood ñemtinɗo ma e nden moƴƴere. Fewna galle mum, toppito joom galle mum, tawa ko nganndanɗaa hoore maaɗa koye ma yii aan. Ɗum noon tinɗen no feewi, enen ne banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yiyooɓe yimɓe ne njiɗondiri, ngona e critique de ɗumen, tinne ngoppen critique, ngoppen critique de ɓeen yiɗondirɓe. Ngoppen mallude ɓeen yiɗondirɓe, ngoppen naatde hakkunde yiɗondirɓe. So yimɓe njiɗondiri, so yimɓe njiɗondiri, poti walleede ko, poti ko ɓeydaneede, poti ko manteede, poti ko walleede yo gilli mumen njaaru yeeso, poti ko wonde timtorgal, poti wonde ko ñaantorgal, yimɓe woɗɓe ñaanto e mumen, yimɓe woɗɓe timto e mumen. Wona mbiɗe ɗen critique ɗum, wona wiide ɗen malla ɗumen. Ɗum noon tinnoɗen banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Hannde sen njii eɗen mbiya, leƴƴi keewɗi hannde eɗen mbiya en rewɓe men so nawliraama, kala debbo nawliraaɗo e ngol leñol waasi gorko, ko ɓeen waawde toppitaade gorko mumen. Ko wayno jolfuɓe, ko wayno seereraaɓe, ko wayno babarankooɓe, ko wayno leƴƴi goɗɗi, musidɓe tedduɓe. Gorko aran, ɓe paya e mum, ɓe njaɓɓo ɗum, ɓe ɓoortan ɗum wutte mum, ɓe ittan ɗum costume mum, ɓe ɓoortan ɗum paɗe mum, ɓe lawƴan ɗum koyɗe mum, ɓe ɓaɗin ɗum bottaari, ɓe njooɗo sara mum, wotto haa gayna, ɓe mbaɗan ɗum ataaya, ɓe mbaɗan ɗum ndiyam, ko joomum waɗatnoo fof, haaju mum fof woppa haa laaɓa. Musidɓe tedduɓe, takko joom galle muɗum. Kala ko waɗatnoo so gorko arte galle, so wonaa gorko wiima yah, walla wiima foofto, alaa haaju goɗɗo mo jogiɗaa so wonaa toppitaaɗo joom galle maaɗa. Enen ƴeewe e nder société meɗen, gorko dawa arta tawa aɗa wuppa, to ngoppuɗaa ɗo a ummaaki faya e muɗum. So arta heddo aɗa nodda, kaari addan bamma bottaari mum, kaari addan bamma ndiyam, kaari nawan bamma ndiyam tarodde, kaari addunni, kaari addunni henen. Aɗa woni to gootel, a ummataako paya joomum, a toppittaako joomum, walla ɓatina ɗum bottaari ndiña, pokkira njaha lawol ma paya haajuji maɗa, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, mbatten hakkillaaji no feewi, toppitoɗe worɓe ɓe, caloɗe worɓe mon ɓerɗe, caloɗe worɓe ɓe ɓerɗe mumen ndahe, caloɗe worɓe ɓe gite mumen funaade yaade banngeeji goɗɗi. Heewi to debbo welsindi joom galle muɗum, haa joom galle o yaha bannge goɗɗo, yiya sehil mum ene toppita, yiya sehil mum ittine pawdi, yiya sehil mum ne ɓoose, yiya sehil mum ne lawƴine koyɗe mum, yiya sehil mum ne soccine koyɗe mum, yiya sehil mum, musidɓe tedduɓe, ne waɗane geɗe gorko yiɗi waɗaneede. Joomum wiya heɓaani ɗum e galle, wiya ne membo, ene ƴeewoya debbo goɗɗo bannowo ɗum ɗum. Joomum addoya debbo ko wiyetee lembel, heddo aan debbo jeewɗo fero kaaki. Aɗa yaha ga to fiɓir baaji en, aɗa yaha ga to dabotooɓe, aɗa yaha ga to jubbooɓe, aɗa yaha ga to waɗooɓe diidooɓe e leydi. Musidɓe tedduɓe, taw ko aan ferri, aan waɗani hoore maaɗa. Allah hulte gila ko ceeɗu, wona ɗaccude asma, wona giƴaade, wiyana inna Allah, Allah hulte gila ko ceeɗu. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, gorko ne foti toppiteede, ko gila ɓernde mum dahaaka, wona ɗaccude haa gorko yaha, walla haa ɓernde mum dahe, haa faya bannge goɗɗo, walla haa addoya goɗɗo, mbiya aɗa fero kaake, walla aɗa wayla jaɓɓal. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe, tinnoɗen no feewi, tinnoɗe e worɓe ɓe. Onon ne worɓe ne, tinnoɗe e feewi, tinnoɗe e suddiiɓe mooɗon. Woni wonde gorko ko salaaɗo joom suudu mum ɓure. Woni wonde gorko ko salaaɗo joom suudu mum heyɗa. Woni wonde gorko ko salaaɗo joom suudu mum fooƴa. Woni wonde gorko ko salaaɗo joom suudu mum ɗaasɗa. Woni wonde gorko ko salaaɗo nganndanɗaa hoore mbaɗa joom suudu mum yawe. Kala no njiiɗa debbo ne yawa e galle, ko joom galle saabi ɗum. Kala no njiiɗa debbo ne yawa e nder renndo, ko joom galle mum saabi ɗum. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi, mbatte hakkillaaji e suddiiɓe ɓe. Debbo wona ration galle tan, wona ration ma nan tan ne timmi, bottaari hiraande nan ne timmi, alaa. Debbo ma toppite, debbo ne yiɗi geɗe keewɗe, kadi geɗe keewɗe ɗe dokkata debbo, cikka ka rokki ɗum taw ko hoore ma dokkuɗa. Sabu ma ittu ration dokka debbo, itta 2000 dokka ɗum, 2000 ɗe yaha jeere sooda cuuraay ara waɗa e suudu maɗa. Ma ittu 1000 dokka ɗum, walla 10000 dokka ɗum, 10000 ɗe yaha jeere sooda darabuuji arta werta e suudu maɗa. Ma yiɗ nanɗa hoore ma ɗe yiye janngo e hunde ko yooɗi ara waɗa e galle. Musidɓe tedduɓe, kala ko mbaɗanɗa debbo ko hoore ma mbaɗanɗa. Ɗum noon tinɗen no feewi, en dehors de région ngaji ɗi, wona noon wonɓe wuro e wonɓe e ladde pop, debbo yo tinno e kala saha. Musidɓe tedduɓe, yo worko dokkuɗa ɗum e kala saha ko wiyete argent de poche. Debbo ne yiɗi gueɗe kewɗe, debbo ne sohli gueɗon kew kon gorkon wona e région iwata. So tawi noon ko debbo koye région tan, ɗum waɗi ko wiyete debbo ne wiye ne sira e région galle. So tawi haydara law dokkuɗa ɗum, yahat janngo e jaam. To fonno sodde kilo liɗɗi, sooda libare genne walla kalis genne walla keddiɗo o wiya yo moftu, walla wiya wat ko wot goɗɗum, walla joom beceke en ngara, joom watta ƴettude beceke, ene yoɓiri 20, ene yoɓiri 40, ene yoɓiri 50. Taw ko an joom galle saabi ɗum. Ɗum noon tinɗen no feewi. E kala saha yo worko mbarjin ɓenme. E kala saha, musidɓe tedduɓe, neɗɗo yo wat surprise joom suudu muɗum. E kala saha wawi yaade jeere. Hay so ko per paɗe 100 pottuɗa, cooda, ta wala debbo ne namdi ma, ngara mofa dokka ɗum. E kala saha, musidɓe tedduɓe, cooda wutel, hay so wutel weeɓa, itta dokka ɗum. E kala saha wooda coodɗa cadeau, mbaɗa ene petite surprise, dokka joom suudu maɗa. Ko hunde gandanɗa ma ko hunde waɗe ɗum, way kono wadde graisse, ko graisse, ko graisse de dewgal. Ɗum ko graisse de dewgal, ko entretien dewgal. Wol kadi yon tokson, wol konnguɗi tokosi ɗi pamɗinten. Musidɓe tedduɓe, enen worɓe, famɗani e rewɓe ɓe. Wol kadoji mbaɗanta joom suudu maɗa, famɗani, taw an ko bolle puyɗe, ko 100, ko 1000 jarata, ko 100 walla ko 100 walla ko 1000 jarata, no famɗema an, mbaɗana joomum taw wona ene namdi. Ɗum ɓurani ɗum gandanɗa hoore maɗa, mbaɗana ɗum hunde taw jarata ko 10000, taw ko kañum namdi. Nde won noon heɓde ko sikkano, ɓuri sikkude ko dañata. Ɗum noon tinɗen e kala saha, mbaɗen rewɓe ɓe surprise. E kala saha mbaɗenen ɓe des petits cadeaux. E kala saha kaalanen ɓe konnguɗi belɗi. Konngu kon tokson, ken cikkaten ko bolle puyɗe, wona bolle puyɗe e maɓɓe. Wiide joomum e kala saha mbaɗa yinma. Wiide saha joomum ñantima ñantugal ma yooɗi. Wiide saha joomum defi ndefu ma waɗi fayida. Musidɓe tedduɓe, haydara ko bonantuma, ete kañum ɗum ne heewa mum, ene nafa ɗum no feewi, ene weltina fittanu muɗum. Ɗum noon tinɗen no feewi e kala saha. Kaalen konnguɗi beltoynoji no, ko noon kadi waɗi konnguɗi, musidɓe tedduɓe, konnguɗi baroji debbo. Ene waɗi konnguji, ene waɗi konnguɗi, ene bonna, ene ñawna ɓernde debbo ha maaya. Musidɓe tedduɓe, tawa yejjitta kala no yiye ma, ne fote maɗa, miijo ngo konngol yejjitta. Gurdon fodde duuɓi 100, gurdon ha goto mon maaya, tawa yejjitani ngol konngol. Taw konngel tuksil, an ka mbabba, an ka rawandu, an ka danka, e konnguɗi mbaɗi noon. Musidɓe tedduɓe, an ka jasɗo, walla konnguɗi neɗɗo fotani haalde ɗum joom suudu muɗum, konnguɗi baroji. Ɗum waɗi joom suudu maɗa, walla konnguɗi mbiyata ɗum. Walla konngol mbiyata ɗum ha maaya, kala nde darma, walla kala nde fandima, ko gol konngol arata e muɗum, arata e muɗum. Hankkadi hay son jokkodiri, ronkat welta, ronkat dañde dakamma. Nde won noon hankkadi ɗin konnguɗi mbaɗat stimulé systéme joomum. Hankkadi joomum natta dakmitade, joomum natta weltade e maɗa, joomum watta hay so yiɗi weltade, walla hay so yiɗi moosde, a yiyat moosali mum ko moosali porsaɗi. Hay so yiɗi weltade, a yiyat ronka weltade. Musidɓe tedduɓe, ɓernde nde koko boni, ɓernde nde koko ñewi, ɓernde nde koko waɗi affecté. Holko saabi ɗum? Konnguɗi bolle puyɗi walla konnguɗi musɗi ɗi mbiɗa ɗum. Tawa saha koye effet de cekdele, gonɗa kala ko ɗum noon yo neɗɗo tinno, holno neɗɗo sikirta, yo reno yo puɗo konnguɗi faade joom suudu muɗum. Won konnguɗi mettuɗi, yo neɗɗo rento ɗum ɗum. Ɗum noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinɗen no feewi e dewle ɗe, tinɗen no feewi e ɓesguji ɗi. Nde won noon dewgal, so neɗɗo dañi ɓesgu e dewgal, ɓesgu kala ko onon dewgal, onon baaba galle e nene galle, kala ko gonɗon wadde e nder dewgal he, gonɗon koye jangguinde sukaɓeɓe. Son guure e peewal, sukaɓe guura e peewal. Son nehima hakkude mon, sukaɓe ne hakkude mon. Son batti habde oɗon ƴettodira, sukaɓe mbatta habde ƴettodirde. So tawi cukalel ne yiya nene ne haala konnguɗi bonɗi faade e joom galle mum, sikkata kanko suka debbo so resama, o sikkata ko ɗon woni peewal. Nde wonno neɗɗo woni fof, neɗɗo fof, cukalel fof sikkata ko jinnaɗo mum ɓuuri jinnaɓe fof. Donc kala baaba wayi, o sikkata ko baaba on wayni koye peewal woni. Kala nene wayi, sikkata nene wayni koye peewal. So tawi aɗa jogui ɓikkon ma ndewon, e saaha joom galle maɗa haala aɗa jaabo, e saaha aɗa sira dépense, e saaha aɗa wima ya waɗ aɗa salo, e saaha aɗa wima ya waɗ aɗa nela sukaɓe, kañum ne sikkata ko noon woni gurdam. Janngo e jaam so naati e dewgal, musidɓe tedduɓe, ko ɗam gurdam jogoto. An ɓiɗɗo gorko, aɗa yiya baaba ne woni e galle ne ƴetto nene, aɗa yiya baaba woni e galle ne dogiti nene, aɗa yiya baaba ne woni e galle ne arta fecca jamma. Annene cikkata ko ɗum woni gurdam, so tawi a renaki, sa mawni koye ndin mbaadi, mahiɗa koye ndin mbaadi, sa renaki ɗam gurdam gureta. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, sen gonde sukaɓe, ganden comportement mo ƴetteten. Kala comportement mo mbaɗɗen, ganden ko janngude sukaɓe, ko jangguinde sukaɓe. Ɗum noon, so eɗen jangguina sukaɓe, tinnoɗen jangguinen sukaɓe ko moƴƴi, ɓe mbasa tilfade, ɓe mbasa halkade, janngo taw ko enen caabi ɗum. Ɗum noon, nguuren e peewal, nguuren e needi, nguuren dow teddugal, sukaɓe men, ɓesnguji men so ngari mbawa mahade e ndi needi, mbawa mahade e ngal teddugal, mbawa mahade e on, e ɗam gurdam, nguuran gurdam moƴƴam. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, Weltare TV, dendagal hettiyankoɓe dande men, so buuɗal yurmede feeri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓattake bindaɗo, ko musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abouba, kerki malaki jam, yo jam Allah jogom jogo on.